assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yawo pindi tv wonɓe nder leydi sénégal ha e bowal leydi mo woni moon fof salminama e inde manama e yettode sikala en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗe e oɗo subaka alarba ene woni tati lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi joni koye jaade leydi sénégal paɗen jayndiji leydi ndi e oɗo subaka hande gaari koye fandal muɗum manam toɓɓe certuɗe hay sono tawi toɓɓere wotere ina ɓuuri hen mantinade woni ko yewti e balɗe temedere e gargol e pouvoir on ɗon tandem Diomaye e Ousmane Sonko puɗɗortoɗen ko jayde l'observateur nden jayde wi ene wayno ko lebbi tati koɓe gaari e pouvoir ne wayno tan ɓe gaari koye darde holtan darde président Diomaye Faye e on ɗon premier ministre muɗum Ousmane Sonko saabi noon ɓe mbi en tout cas ko laaɓi ko kam goto o wirni goɗɗo o ɓe mbi tan ha joni ko beelu on ɗon premier ministre kañum tigui wirni mo ganduɗa kam tigui woni hoorejo leydi ndi Diomaye Faye ɓe garti noon e on ɗon risque mo ganduɗa o ko risque exécutif mo ganduɗa lelgol muɗum walla ni jogo caɗele goɗɗum koɓe gaari hen ɓe mbi tan ko Sénégal naɓeɓe kala hande ne jogui ha joni miijo wondene ko premier ministre o kañum ina wayno tan ha joni jogui waɗi waɗata défini manam lelnata peeje politique leydi ndi kala e mbadi kuuɓal saabi janenkoɓe mbaɗi ko natal kanko hoorejo jagorɗo Ousmane Sonko wondude e président Bassirou Diomaye Diakhar Faye l'info quotidien e oɗo subaka kam ne arti e ɗen ɗon balɗe temedere woni lebbi tati ɗi ganduɗa ɗi koye nder koye dow pouvoir o oɗo régime kesso ɓe mbi ko ceerno bokum kañum tigui ne wayno yuppi on chargeur muɗum bo wonno e nder hoore muɗum kala manam ɗin konnguɗi sikkeje mette jogui fewde e dow Ousmane Sonko ceerno bokum ene yanñi hen e wiide makko tan e oɗo saaha hande koɓe gacci laamu kesso ngu ɓe gaccini ɗum temps en tout cas fodde lebbi tati ha balɗe temedere kono e on ɗon tuma noon koɓe jiiko ina wayno ala coynande moƴƴi saabi noon ɓe mbi kala on ɗon temps ɓe joguino to banggue accande oɗo régime kesso gasi ha laaɓe ceera e ñalawma hanki o kanko on ɗon ceerno bokum mo jokki haalde wi won tan ko oɗo comportement mo premier ministre o de waɗani rassuré hay goto ɗo e nder leydi Sénégal saabu yiya ha joni ko elli ko kanko on ɗon hoore jagorɗe poste mo roka o wawana ɗum hay hunde kono kadi ɓe mbi ko holliri yaware makko woni o hormaki institution galleji laamu leydi Sénégal kono kayni hay Sénégal naɓe o hormaki konnguɗi ceerno bokum ene jokki wiide makko ñalawma mo ganduɗa o ko Ousmane Sonko waɗi déclaration muɗum de politique générale tawi ko to wona toon to assemblée nationale ina wayno on ɗon ñalawma yo andu on natti wonde hoorejo jagorɗe leydi ndi kanko ceerno bokum o jokki wi won tan ko yaademo toon to grand théâtre omo waɗaya concurrencé e Wally Séguén e ko nandi hen walla ni yaade toon to Colobane waɗaya show woni tan ɗin gulali hani e konnguɗi populisme e wiide ceerno bokum ha joni o foti ko wadde dévoilé lelgo golle gouvernement o kono ɗum ko kanko ceerno bokum wattidiri wondene koyo Bassirou Diomaye Faye ƴettu ha joni waɗa assuré rôle muɗum chef de l'état walla amma ɗum ala o hollita wonde tan ko hoorejo leydi ɓattiɗo woni auprès du premier ministre jayde Dakar Times ari e konngude mo konko ceerno bokum hande on ɗon politique ɓe mbi ko bokum contre le coup d'état de Sonko en tout cas ceerno bokum yadani hande on ɗon coup d'état mbo wi mo Ousmane Sonko o woni e wadde dow leydi Sénégal ceerno bokum noon ɓe mbi tan de ko waɗi windi tableau ɓalejo e ɗen balɗe temedere ɗe tandem Diomaye Sonko kanko leader mouvement biteɗo Asir o waɗi bilan mbo ɗen balɗe temedere on ɗon tikki mo ganduɗa o ko Diomaye Sonko e gardigo leydi Sénégal kono kadi ceerno bokum erima ɓe ganduɗa kañumen goni politicien ɗi yo gandu won tana wone yurnade leydi meɗen Sénégal e on tuma noon yooɓe mbatta moɓodiral ɓe kaaɓo ɓe darano république ha tengte sumgoji législative paaɗi kamɓe kala ɓe mbaɗa moɓodiral gam tigui barde lawol omo ganduɗa kam tigui woni Diomaye e Sonko Sud Quotidien nden jayde ari e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye kono koye fannu goɗɗo ɓe gaari koye wargoli baɗanoɗe ɗi toon to Thiaroye 1944 e saaha walla e ciltirde deuxiéme guerre mondial hariɗe mbiɗe nde ɓe mbi ko Diomaye udditi ha joni deftere hesere wonande on ɗon tana kanko hoore leydi ndi noon ɓe mbi tan de o fayi koye darnude on ɗon comité d'ad hoc tawi noon on ɗon comité rewinto ko fate banggue heeɓo ko wite
commémoration woni siftinde ɗin ɗon duuɓi capanɗe jeetabiji on anniversaire wargoji tonto Thiaroye 44 ɓe kolti wonde ni ko won rapport mo ganduɗa o ko darama kadi ma bindol ganduɗa ngol ko on ɗon tana windi kono kadi fawe e tabal dow chef de l' état e ko fayi arde ɗe on massacre Thiaroye 44 jayde point actu ari koye 3e alternance ɗo e nder leydi Sénégal waylo waylo laamuji tataɓiwo walla mbiyen tataɓol ɗo e nder leydi ndi ɓe mbi ko ñalawma ganduɗa o foof ni fuɗɗi en tout cas woni hitande wonno ko tati e lewru juillet 2023 saabi jaynenkoɓe point actu ɓe garti hen mbi ko altini tati lewru juillet 2023 ko nen tigui Macky Sall gonnoɗo hoje leydi Sénégal habruno on ɗon discours historique toon to RTS radio télévision sénégalaise o holliti wonde tan ko wonata ko ɗaɓɓata en tout cas 3e mandat e sumgoji présidentiel 2024 le point actu noon nde wayen tan artino wadde signalé ko wadde mbiyen famminde wonde toɓɓe joyyi kollirɗe wonde tan walla kollironnode wonde kanko chef de l' état o wonata candidat e ɗin sumgoji 2024 e siftinde noon walla mbiyen kamɓe janenkoɓe ɓe mbi ko ngol woni lawol gadnol ne wayno ko chef de l' état gonɗo e pouvoir ina yuɓɓino élection ngaji tawi wona kañum tigui ha joni jeeyatake ɓen foɗodirteɓe Macky Sall ɓe mbi tan de ko uddi hino période mo ganduɗa ko incertitude e on ɗon défiance to banggue ka muɗum woni lomto makko e on ɗon fannu haysono tawi o suɓino lebbi caggal muɗum ko Amadou Ba wonde candidat coalition Benno Bokk Yakar tarikh e on ɗon ñalawma tati lewru juillet plutôt 2023 ene tawe nder nden jande point actu teral quotidien ari koye ko yiwite leydi men Sénégal e mbadi kuɓal to banggue pétrole toon to Vienne le Sénégal ɓe mbi tan de ko jeyama e leyɗele biteɗe walla ni gomu witengu LOPEP woni gon gomu ganduɗa ngu kam tigui huufi ko leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ko leyɗele ha joni kutortoɗe e pewnoje pétrole ɗum laatima hanki Sénégal woni membre à part entière en tout cas de l'OPEP no janen ko ɓe mbiri tawi on adhésion nargol leydi Sénégal waɗa officialisé ko hanki toon to Vienne e tawtorede jagorɗo tambiɗo gueɗe énergie du pétrole kam e min Birane Souleye Diop. Le Soleil arti e pétrole ko on ɗon fond biteɗo intergénérationnel du pétrole kam e gaz en tout cas on ɗon ɗam gartam ɗam ganduɗa ɗam ko yonta hande e yonta janggo jogori hen hutorade ɓe mbi ene wayno tan holtanno ɗum jogori siforade pétrole mo Sangomar en tout cas ene faɗa e ɗiɗo lebbi ɗi ganduɗa ɗi ko lebbi gadiɗi lebbi joyyi gadiɗi en tout cas ko tolni capanɗe jeetati milliards e halis CFA e wiide gon gomo witengo ay stratégie eɓe pammini e nder nden jeyande witende Le Soleil guendiri nde lo mandat yilloyi ko toon to radio télévision sénégalaise ɓe mbi tan de ko tekkere ene jokki lubde walla ni fuɗɗima lubde hakkude direction générale en tout cas e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni syndical uji tawteɗi toon to nden haalirde guendiyankore le public kamnen natiri dingaral ko on ɗon bazar moɓe mbiri toon to RTS mbi tan de ko le 20h waɗama saboté en tout cas on journal emblématique mbo télévision sénégalaise 20h mbi tan de oɗo saaha hande kuruɗe goɗɗe kadi kucciti koye Kenkeliba on émission matinal phare mbo RTS 20h waɗa décalé tawi noon ɓe kutori walla mbiyen ɓe dallodiri wonde ko ɗum panne technique ɓe mbi ko Papa Alé Niang oɗo saaha fuɗɗiri tan ha joni ko caɗele mawɗe toon to RTS e on tuma ɓe limta ɓeɗo Mama Moussa Niang Ngone Saliou Diop Pa Assane Seck Ibrahima Lissa Faye Ndeye Aram ɓe mbi tan beele gonta nouvelle recrue woni suɓaɓe hesɓe ko yetti e toon to la RTS en tout cas comme Moussa Niang woni e haalde ko yewti e on ɗon nden jopande ganduɗa nde o joopi ko yidde Pape Alé Niang toon to RTS l'informateur kañum ari koko yewiti ha joni e caggal nden haari musde wannode toon to Madina Gounass ñande julde taske yewtune nde e mbitande ko caggal nden haare oɗo saaha ko apaisement manam tan ko jaam arti toon to wuuro teddugol ngo tawi noon foof rewɗa ɗon ha joni ko koyɗe masala haɗi ummani ceerno Madani Tall e hilifaɓe woɓɓe ganduɗa ɓe ko hilifaɓe diine nder leydi ndi ene tawe hen jangde ɓe mbi ko élevé hewɓe mbaɗama a journée en tout cas jowama e on ɗon jury mbo 15 mbo 1506 toon to Kaolack Ahmed Ndiaye l'homme du bac noon jeyanen koɓe mbindiri e nden jandi witende l'informateur quotidien
record quotidien ko ɗon natirten jaade meɗen coftal ballinde groupe futur média nde ne wayno waɗi ko natal yimɓe nayo Cristiano Ronaldo mbo Portugal, Kylian Mbappé mbo France, ko noon kadi Rodri mbo Espagne wondude e Jamal Musiala mbo Allemagne. ɓeɗo nayo kala noon koɗe leyɗele ɓe jeeya ɓe mbi tan de ko euro 2024 France et Portugal et Espagne et Allemagne Angleterre fofen ene wayno ɓe mbi ko ɗin cadre uji manam ɗin équipe aji mawɗi kala ina tawe rendez-vous notima rendez-vous on ɗon quart de finale. Guddirten ko jayde stade quotidien nden jayde ne wayno ari koye Copa America ko addi kala ɓe mbi ko Copa America Argentine en tout cas Messi incertain e oɗo quart de finale. Messi ne wawi wasa joude e oɗo quart de finale mo ganduɗa ko hakkude mabɓe normalement e Venezuela. Kono ɗum ko jeynen ko ɓe gaari e suko goɗɗo moɓe guinniri Messisk Golden Boy on ɗon wiyete ko Lamine Yamal mo ganduɗa ko suka espagnol mo ganduɗa vraiment ko dariɗo darde mantinide teskaɗo tigui ko suka mo duuɓi 16 gonɗo e wadde gueɗe mantinide en tout cas ko yetti on ɗon euro saabi noon ɓe mbi oɗo suka de ina ƴama ko wiyete ko on ɗon trophée biteɗo Golden Boy woni suka ɓurɗo mantinade ko yetti e toon to ɗo e windere nde to banggue football. goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko euro 2024 ha joni systéme Didier Deschamps entraîneur équipe de France ɓe mbi tan de ko la France ina foola tawi alda e défense caggal nde o gagnino e hakkude Sénégal e Mauritanie walla hakkude Mauritanie e Sénégal bien sûr tawde woni ko Mauritanie wanno recevoir ɓe mbi ko Habib Diarra ina wayno selliti walla selli en tout cas heɓti calal ɓandu muɗum e nden gagne nde ganduɗa heeɓino e on ɗon match hakkude Mauritanie Sénégal éliminatoire mondial 2026. tedduɓe yeɓannoɓe a yaw Pindi TV on jettama e kormogol moɗon kabaruji kono kadi e dendagal jewte ɓennoje ɗo en jetti omo ganduɗa ko Djiby Dieng toon to banggue caméra et montage adi men e roɓindo jeyde inchallahu lamɗo jaaɓi ko janggo alkamisa yen ñalle jaam.